bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on goto kala inde muɗum e yettode mum sikkala yewtere men ando hoore ma e nder ayaw men Nangue TV nana e lawol ara e moɗon gam addande en ko potton naftorade e nder gurdam meɗen e hande o eɗen jiiɗi adorade jinnaɗo men biyeteɗo ceerno Oumar Diallo ɗo e leegal men Sifaw ɗo funnague jamanu Sifaw ɗo woni galle makko kanko gadoriɗen e nder yewtere men ando hoore ma e nder ayaw men Nangue TV so Allah jaaɓi gam yewtidde makko gurdam makko gurdam ceerno Seydou konguɗe nananno en haala fayodinde so Allah lamɗo ne lawol mbaɗe hen abonné e site men e chaine men Nangue TV nayi lawol kala ko waɗa hen mbawan yiide mbawan tinde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmini min juurima dendagal mon heɗo radio mi salmini min juurima ɗum gaydi salmino ko ceerno radiallahu taala anhu ayatu min ayatillahi e wondiɓe mum fof min calmini min juurima galle sene men ɗi fof min calmini min juurima min du'ima min ñagueɓe duwaw galle Cilono galle Mbuuro galle Alhaji Ali to Alhaji Ali galle ceerno ɗo ceerno Abdoulaye ceerno Ibnu en miñiraɓe mum ceerno Amadou Hammad ceerno Saydou Hammad eywa galle Alhaji Ousmane Thiam ceerno Abdoul Hayya galleji ɗi fof min calmini min juurima dendagal ceerno Alkasum e ceerno Billy en fof min calmini min juurima min ñaguiɓe duwaw kamɓe ɗe goni alhaali mawɓe dental ngal yo Allah junnu balɗe ɓesguɗi ɗi waɗa mumen barke cellal e yajene onon arɓe oɗon ko leftude onon haajuji mon ko cellal e yajene nden kay peewal horma Allah e nelaɗo wasiyima on tan tenɗon e yamirore nde e yaade jama e tawtoreede wasima kono a yahata subaka yahata kikiɗe